Woni sabu haa min e moodi am ɓe serdi lan sabu nawnaare hannde. Hannde ko bureau an jogii paykoyanko, ko beeri ko ɓe uni kaaba ɓe yeeyi wo, ɓe yoɓana ɓe ko e fayda kene wona ɗo ibi bimbi haa kiikiiɗe mi taari kooƴe. Ko ɓe ɓe mi wondi e mum ga, si ɓe tawi mi ñaamaari, ɗo kalan sembe. Sooda bireedi ma ɓee ɗo, ɓee ɗo kadi si ɓe defi ɓe addinay lan. Ɗum ɗo woni mi feƴƴinirde ɗo. Awa, haray min hiiruke on, min salmini on nokku kala ka wonirɗon e innde Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray en hannde kadi hewti ka musiɓɓe meɗen ɗo. Haray no faami ɗon non ɓe musiɓɓe men ɗo, ɓe hu'uno faabo e meɗen, de par le passé, netti seeɗa. Haray fii ko fewti ballal, haray no ɓe holliri non, tigi tigi on muraad ɗin hoya. Haray si naa mi faayu, no ɓe holliri non tippude ko tawata nawnaare ko heɓi ɓe haa ɗe koyɗe maɓɓe ɗo ɗiɗi kala woni ko taƴa. No hiiruɗon nii no ɓe yaltira ka suudu maɓɓe ɗo, woni haa sombo, wurin kamɓe moodi maɓɓe, wonaa ko ɓe wondi nii nii. E nder ɗum woni ko ɓe huwi faabo e meɗen, fii ko fewti wallireede balle ɗen e nooneeji ɗin fow. Haray ko ɗum waɗi sawi hannde, ɓay en hewtinii ɗum tigi tigi on wallitotooɓe en ɓen. Kamɓe kadi ɓe holli, yo en ndaaru no wallitorten ɓe fii ka déplacement, kenenti no gasa goɗɗum goo ittoro e ɓaawo. Haray ko ɗum toriɗen, ko ɗum yeliɗen. Kono haray ɓe hewtinii en ɗo tawo jullere ko tawata ɓee ɗo ɓe waaway déplaçaade, tawata ɗum ɗon facilitanay ɓe déplacement ji maɓɓe ɗin, alhaaliiji maɓɓe. Haray ko ɗum waɗi si hewtuɗen ka maɓɓe ɗo, ɗo ko Burbani. Woni ko wi'etee ka quartier Madina. Haray banndiraawo men on no ɗo, en salminay mo, e hiwroɗen laawol, maa ɗum hunoɗen laawol. Haray hiɓe ɗo, on jaaraama. On jaaraama. Oɗon e jam? Jam ɗum. Alaa ga? Jam ɗum. Aafiya no ɓeydi? Haa yettude Allah. Awa, alhamdulillah. Haray no yewtirnoɗen no e saaji feƴƴuɗi huɗon faabo e ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko ɗum woni ko faabo mon on nana ka muuti. Haray woni ko woɓɓe yeƴƴiti en. Fii ko fewti jullere ko waawoton déplaçaade kenenti nani. Awa, ɓe jaaraama, albarka, Allah ɓeydu ko ƴetta ɗo. Amin. Yalla firtu arsuke huɓɓa kata. Amin. On jaaraama fota, mi weltike fota wonaa seeɗa. Awa, en anndintinay ko wallitori ngal ballal ɗo. Haray o foto e ruula mo sutiɗen ɗo. Haray ko musiɓɓe meɗen ɗum ko sonnaajo wontirɗo senngo Belgique. Telemma Belgique ɓe hollaali innde maɓɓe. Sabu maɓɓe haray innde maɓɓe wonata ko weeɓita. Kono haray ɓe waɗi ɗum ɗo e sookeeje men. Fii ko wallitoren ga fii ka déplacement. Awa. Haray ko ɗum woni ko min hewtini on ɗo hannde. Awa, on jaaraama fota wonaa seeɗa. Haray kadi lan ɓeydi ballal. Lan faalaa kadi yo ɓe wallitu lan mi heɓa ko mi wona, mi heɓa dépense. Ɓay ko ɗiɗo e goro mi jogii ko janngude école. Kono ko bureau an woni yoɓude njoddi maɓɓe ni. Ko beeri ko ɓe teefi teefi ni ɓe yeeyi wo, ɓe yoɓana ɓe ko école. Ɓe heɓa kadi ko ɓe addana lan ga ko mi feƴƴini. Kamɓe honto ɓe woni bureau mon? Bureau an no Kankala. Ko Flawa ne? Ko booje menen woni ko amen. Wonde ɓe paykoy koy? Ko Flawa. Haray ga ko honno wonɗaa feƴƴinirde? Haa ga fayda satte no buyno ga kono ko ɓaala muññi. Haray a toroytaako? Haray de haa tawi mi alaa ɗum ɗo ko mi yaara. Mi alaa kadi bureau an alaa ga. Mi alaa heɓude ko ɗowata lan mi yaha ko saare. Ko ɗum hatta mi yaha mi toro. Ko beeri ko mi holliti ko juldeeji ga ɓe mooɓani lan ko beeri ɗum ɗo mi woni heɓude ko mi feƴƴinira ga. Baaben an feƴƴini. Awa, homɓe en sifude ni on faami haray anndeeji ɗin e baŋŋe ɗen fof hino woodi ni. Fii ko fewti no o feƴƴinira alhaali makko, o seedi e moodi makko, fayɓe ɓen no ka Fulawa ko bureau makko woni dankaade ɓe. Haray alhamdulillah rabbil alamina, hannde en heɓi kun moto vélo on ɗo, haray no tanƴina a waaway déplaçaade, yaha e haaju hey ma, e faale hey ma, heɓi ka wallito ma. Haray ɗum ɗo ko fuɗɗorde ni ɗen tanƴini, ɗen huƴi faabo e moƴƴa fonden fof fii ɗiya piiji hedditiiɗi kadi no waawa heɓoraade. Haray une fois encore de plus, on yi'i haray ko banndiraawo men ɗo woni ko Dinel Dari ɗo hewtina. Haray ɗo ko remise officielle o waɗɗen. Weltanto jarne tigi tigi on partenaire jo wallitiiɗo on, sonnaajo wontiranɗo en senngo Belgique. Haray fii kala ɓe heɓitaali innde maɓɓe, kono elle va se reconnaître à travers ce geste, kanko tigi addu ɗon fii ko fewti e o foto e rulan ɗo. Haray banndiraawo, haray ilande ma ɗo, haray ko jullere ma nden ni, haala ko waawata déplaçorde, haray on hi'i ɗo wano mi kaliri ɗo ni, ɗo ni nokku ku yaata. Haray ko frein on ni, sa faalaama buujude ay, a waɗay ɗo, ɗo pneu waawa yaade. Kono sa waɗi ɗo ni, ɗo haray a jotto ɗo sans problème. Hay so tawi ko e fello ma ko e jipporo, haray foto on waata yaade hay nokku. Pneuje ɗen yaata, haray liɓataama. Sa fokkiti a ittay ɗum nan. Voilà. Ittu ɗon ɗiɗi gal, voilà, ɗon kadi. Ayi, ɗo jooni. C'est possible. D'accord. Ɓen haa ko ndu heɓi nan. Awa, haray mi weltanike on onon ɓe addanɓe lan ɗo. On jaaraama fota. Yo Allah accu den haa ɓooya jowta. Yo Allah uddutu arkise on haɓɓa kata. Mi weltike, mi hendike neldaare nden. On jaaraama fota.